Yeah, assalamu alaikum la famille, assalamu alaikum monde entier. Ouais. Je me nomme Amadou Sy, alias Hamadal, ɓurɗo anndireede Hamadal e réseaux sociaux. Acteur comédien e nder télé men, Télé Mbedda. Donc la famille, c'est juste mbeɗa yiɗi lancede ɗo message goto important. E yiɗde anndinde banndiraaɓe ɓe, yeeɓooɓe amen jamma e ñalawma, woppooɓe haajuuji mumen e hammuuji mumen fof ene suiva INR, Hamadal et sa famille. Min mbeltiima. Toujours sans oublier de vous abonner sur Télé Mbedda. Abonne ɗon. Vraiment, emin mbelto, kadi emin njiya ko partage ton e ko njeeɓaton e télé ɗe. Donc ne baissez pas les bras, continuez abonnaade e partage. Inchallahu Rabbi, ɓooyata jooni paaɗen koye Ramadan, mon keɓ korka Hamadal e galle mum. Min njaari, min remercie wonɓe Sénégal, Fouta, Mauritanie, Sénégal fof. Min njaari aussi wonɓe diaspora, gila e France en, Belgique en, sans oublier Amérique en, alaa fof to min keddi, kala to min limti min njuubat. Donc, ala kulli haali, emin kaalana mon aussi. Oɗo télé ene waɗi plus de 23 000 abonnés. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, seeɗa alaa ko barke woodi. E yiɗde kadi anndinde wonɓe ɗo les sponsors, yo mbaɗ heen juuɗe mumen, mbaawa sponsorde théâtre uji. Merci la famille, one love.